yon de rou li nan jan bien en balo pou force moi ne pas remet don kam gati ko rati rati mou do bo ay gor wa hal ngedde wonde taw la yimbe mbaray dum ko ci dere ko ko dum yone rendo men wala dum ko wel ko jey dem ned ned galema way ko suudu mani a je ko ande ko mani me ngedde wono ko adon wori ndi dum fotta ko salade wadde hen woni hu kala ka yida wadde to ma hor waddu me ko parce que ngedde o joni hay sino ko ala je ko yim fondi ndi dum ala yida der galema ber nembali foto ber lay der galle jallo parce que ngedde o galli ji ndi yim fodi ndi fonde ndewa hen hen dum don yimbe poti darade ndokka ndi don juppudi lenema kabe dum don nyabbuji kewde meden ko bangal la bangal tawno ko selal woni ko ngal kono tawno jomen tonera tan gonda kadi ndedde kam hude ko wada ko sambar ngindin dindi enen ji ko alfo dia kadi a andi dey seydu jallo hade wajibe arde kadi kadi namdade ma ay joni no wodi buré ne ganda jomen biere ko eggi gallo ko kita ngoppa don gallo mbasa hodde hen so nungu ngu ari joni dido nokkuji fo ngonta ko deede digge der wuro he ewa mbeddaaji ni fo mbada arani galle so hodo nomo so natti hodede heli hankande ko wendu won tan don e kala galle baa non ko non kala galle baa non ko non ala yidi hen saaji ummaade o do galle jaa o e galle taw ma yaado joni a taaro kon abboye e immini naara jaafuda immini 500 e yo moji bismillah dum non aljuma ndjay ala waddi sona kardenya aissat seydu hawa dabo e bingel hambodejo amadou jeng mon chalminamo ala mon jiddo jogido baydaten taw jono assalamu alaikum jangire wa alaikum assalam wa rahmatullah kireta mon kire modum ni modum alaikum jamtani ma sha Allah tanke wallahi wa alaikum assalam modum ni jamtani tarikallah Kumpulan mereka wajib lahir bangga masyarakat kok. So, tujuan arahan ayat ini imbe itu full sujudan nasa. Bukan ni, mana bukan konfirmasi kan kau ini kau nanti ni kami ini. You want the top? Imbe itu full sujudan in judge ni in dia ni. Mana baru mana dia imbe hair bahagian masyarakat kau bumbadas. Kendiam dam, mana yang dijuluki dia nak? Diam dam yang kehulunya ni. Saya duduk telefon. Diam dam, kau debar. Diam dam debar dojun an, diam dam force ma unjuk. Jawab kau diam dam debar dalam galama. Nen, lagi nanti yang urat dam nawe galli di channel. Diam dam sedih bidang kau suka moral pikirnya. Kau arang kau yang tu galle bang jua yang. Kau garau galle masal mudi jua yang. Anani taw won jeyo donc wayno benen pastelen gerten en jori salwa yelundu en jori donc bibi ma ciodata de nyam hendu ko ko yahar so yuri kadi wontal kadi ko leedi leedi ndi wakshe ndi fami gandi ko hendu nani ge kadi yahna na ha yimbe partout donc ton kanko alzan fabro yimbe kon hay gor anda ko nyamar hay gor anda ko nyawar hay gor anda ko parce que fof ala fof ko battajo e salto yagal so nedd bi yetti bacci li dum dum rufar ko en gatt sa wuppi dum fara ko en gatt sa lawdi dum fara ko en bet hay so wana to aya to nada na en diam wala o wirtuma ran yabba en diam mabbay cimcima taw do bonni cimcima feen ji ha peoda di ha en bet tan ha o ha cimcima lepp salto diam taw ko diam li di wala diam salto diam fosta di wala goddo marchot no wande on problem in kam banan goddo ha lan san ko jiimi ko jiirum yitra e jaara a jaaramo to nokso to hadi ko riya to kay sunna ko to rekede a yiani yimbe goba ha gasa njuppa e lawul nya deneri fo wonta bular yen wala bo e no wodum je confirme ça aussi parce que min ko mi nenam ko goban no min wod de jogino ko ben jogono ko sara saaj mabbe pam e do jogo dum enen jaha go fede ladde to do fere to yenna kanyumen ma ro do kit fondu fat afani be ngasa gasde mabbe be mbada hen be kippe be mbada hen fon ngasa ka taw ko hen be njuppa hen diyam dam de yi ha boy fer leedi ndi hankat natti wawde diyam dam natti wawde supporter modde diyam dam natto wonde ngasa ka yewat ngasa da hankat beddo fo wonti gasde ni rufi ben diyam dam batti hen fawde ko ngandu ene ciidi ha burti anani walla kam sa yiti ndiyam burdam mudde gogudam be yettu dum be tot be mbade barili
so joma rufa yobbe so ngari kañumen ƴetta barede ena wondu fiya kono ko wayno koɓe mbiyata ne lallitire ko walla goɗɗum ne herɗi seeɗa taw ko boru ni mais taw kam wona kam ɓalle jam kurum kurum ɗa ɗum ɓe mbeddoto tan koye mbedda ɗum kay je confirme sa par ce que min komin gobannoɗo mi woodi o jonon aljuma ndiaye wi an jeeɗa koye rufannoɓeɓe ɗum noon ma jaaboyomo walla jaaboɗama hade bakko yaade o wi an koye yiiliteɓeɓe jeeɗa ɗum noon haade ala mi kammi bon aljuma affaire o nde bonata hankkadi ha boni nde alhamdulillahi rabbil alamin taw mi ummima toon mi ari ga henne kadi taw min natti goɗɗo mais kam nde bonata ha bonata nde kam taw min ummi kono kam mawɗum alhamdulillahi wonko min mbaɗi hen seeɗa so taw hande kam ene jaggatno ne ñaawe wallahi min ñeewes onon puɗɗi ɗum wajiɓe dewe moon tan ko wonnon ko puɗɗi ɗon koko ɗuɓɓe ñemtiri ɗum noon a jarama ala minen min gasano gasɗe walla min mbaɗa e sarasaji min dufoy alladde ɗum ne wuuɗi eyi ɗum noon moƴƴi ɗum noon a jarama ɗum noon haade mema ndiaye eɗen dokka ɗo hen musidɗo meɗen Amadou Dieng an 91 namdi Kombol ceere denɗi Amadou Dieng uddit micro ma o allo assalamu aleykum ceere gooto salamu rahmatullah mbaɗɗa denɗi min calmini walla min calmini min juurima barkidoa hejjon denɗi barkoka wallahi ko mawɗum allahwaɗumin jaam amin amin yallah waddan caggal yettiɗalla jidinoon walla ko yewte hanndi yettirande wallahi wallahi enen denndi ɗum noon moƴƴi ko sii yaddi ba wallahi en jabɓeɗa ɗum ne allah sanno gulaɗ gumaɓara ɓannan ene yaafo ene yaafama ala sere wallah yawi ko koɓe kaali ko eyi waɗɗu kam ko gonga eyi surtout noon enen kam fuuta woto kalen haala mi asude min kaalo fuuta eyi ko ɓuuri goɗɗe fof wonko fuuta enen kam eɗen gandi eyi mi asude en kam ko nokkuji teeri ko ɓeɗo kam fuuta fuuren koɓe fof ɗen gandidiri wona hoddiɓe koko bandiraɓe ono ko waji o haali nane ko wonko ɗa haala tan ko bone won tantuma sa ƴeewi laddeji mbaɗaji demoɗo galleɗeji ɗi ko gonga en ngala moye en ngala doole koo kam ladde waɗe baɗon galle ɗum kam ko ladde fof ɗo ko foof ladde fotani waɗe hakkude muru ladde fotani waɗe demoɗo galle fuɗo kiyaɓe wiya moye ala walla doole ala walla laamu wallani laamu wonwaɗɗu wonko foti ko foti wardu koyiya wallahi wallahi so jii won rafiji kewɗi enen koye ladde ko ga eru ɗu goɗɗen eru naɓɓe kamɓe haymo ala hen ko ñaami affaire laaɓal galle laaɓal hoore ɗum kam jomumo jeji dende waru ceerno Amadou Dieng Aliou Seyni ceerno Aliou Seyni numéro moƴƴu Aliou Seyni si Aliou Seyni Aliou Seyni Aliou Seyni maaro ko ɓutirino eyi maaro ala bonɗo ñomo ɓeɗa kam eyi ɓittimo eyi moƴƴi bisimilla dende eyi bisimilla ndemi min ko ɓuuri kam hamnade fuuta fof gaddeji mbaɗaɗi hakkude wuuro walla caggal galleji ɗi jalta galle tan jiya jinde mawde taw so ko maayi foof jibaji ene bone maaɗe foof ɓeddere koye laddeji wallahi taw kadi ko weddotoɓɓe kadi ko joom galleji eɓɓe kadi beddoto ene jiya ene wedde kalata neɗɗo kadi so tawi moye ala ko gonga en ngala aɓɓe hoji ƴetoji ene weddi o kono enen kam tawde ko cellal meɗen eɗen gandi ko nafata ɓesmi meɗen so tawi ladde waɗama caggal wuuro foti ko jogede commission ladde nde waɗama kono galɗe sappo fof ne fitte ne duppe kono ladde fittetaki duppetaki damal jamaji jiya ene waɗa balisaji so tawi a ummima ga a ari toon a wi aɗa haalanaɓe haaluji baɗi noon hono ko waji o wigo ɓe mbima wonde pour ouro gummiɗa walla ko abdu gummiɗa aɗa hollami affaire civilisation kono wona affaire civilisation ko walla ko affaire civilisation par ce que kala ko ganduɗa nafata bonnat ladde ko balis ko neɗɗo fitti e nder galle muɗum so tawi weddima sara galle jaran walla sara galle muɗum sen nafanno a weddotako kadi ko jiiɗa ko boneji kewɗi koye laddeji mine gara e sara jonade tawani waɗa laddeji beeli ko wi ko maayo yimɓe jamma jaaha neɗɗo jogui suture muɗum sawo yaltode suture ara ha e dama daade maayo yaltoya hen pinna subaka gara aɗa lofa maayo tawa neɗɗo ene yalto ɗo ko ganduɗa fotano wadde ɗum fonno wadde ɗum koye suture muɗum waɗata ɗum ɗo holno yimɓe kaɓorto ɗum ɗo te ko enen pooti salamin pooti haɓanaɓe ko ganduɗa ko sukaɓe jaaha jaɓɓa yimɓe woɓɓe jaaha jaɓɓa keeɓa hen rafiji ɗi ganduɗa hayso catrama cellata ko mayde tan jowri ko mayde heɓata ɗumen ɗum ko yorde pittani e bonde e anniyaji tan neɗɗo wonko kadi waɗa en foti miijade allah miijo wonde ɗum ɗo ko waɗi ko forani wadde neɗɗo arde ha e dande ndiyam maayo
jodo don yaltoya wodo pindu subaka ara en no ho walla ni joga taw do neddo ni yaltoy don an du yoda ni do fil ka ala tan ko fo ka faram waddu fadani dum yimbe en gala dole ko no wonke de kam hay sen gala dole en pori kuldi allah ngandan ko batten ko wona hunde ko ni wadde paske allah won ko walla do ko yimbe pour walu ko wona wonke de kam do ni dampo darna ko paske dum do wona civilisation ko ngamba rafiji men dafa men do en ngamba fo di rafiji mo re en ngandi ko en mbadi neddo cugulel jodo dina subaka en yalti galle anda hoto fiji anda hoto woni yetto ran hok ndokka dum nyambe jabbe jingu mum yalla fanda ko lawjudi juudi mudum an mawdo wallahi lawja juudi mudum hay sadan ko yaano kalisaaji di hebal di e wonde yimbe ne salminte nyitto e juudi mum ne tuhe juudi mum ne kato juudi mum ara galle ndokka jingu mum nyambe jagga wade hurgu mum nyam jomu heba hen kuji walla heba rafiji wi anda ko rafa en anda ko en ngondo tobira ko meden neddo sugaabe ni jini pidi jil subaka ni garti o do er hay goto ganda ko nyammi ni mo jibaaji ni mo gettode maayi anda garan tay potal nyammi na ko duddi nyammi so duddi o do dar ni o do santal do afadi wallahi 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 bil kelima denni wallahi ko fakkal ko non mi yida jurnal jaf don ko ala ko nyunni da do ko hunde modjer ko ro ko maayi de tabe ko le sa dalu dum gadi rafiji takre di fo di ganda ko rafiji fo ko non ganda ko meden ko dum don ko beydan dum amen tan wallahi ko ali ko wal wut ko beydan dum amen do ko tan ay do joni ko biida ndelawjirta ndelawjanta cugulen ngel juudu mun de be ngone wir kadi fa min goddum ko jiwi ko buri yurminaade ne dum do ko gallo nawlida be ngoden go fon jogi kon mum e ben gonde puje puje e bandu he kon non o e nawlida so yonta makko o e law o lota sugabe ayi fara cafe o ga yaata kan topito bottari jon non hen goto de yontane be jefti ko beñu war te hen ciure gotel nanna e der ndiyam he loti yalti o do dam don ndiyam rufete yo randu ngen ngen ali joti hen yo randu lota agasi so laari gaynu tan o jafa saral ndiyam tan o juuru dum yalti dam ndiyam kadi na don heddi goddo kadi arata dum je je tan o musiba ci am ndiyam kay marka na ha je goddo tan kay marka na tan dorin nirti ha dor dam dorbi nirti ko ma waro dor way ma jam ha gasa o jefta saral o juuru dum gambe o yalti dum do joni dan ni wona hudi yonde to kay ko hay dum ala dori kam fa ni waddi dum tay mi ko waji ali ko e mi beydan ma en seeda to bangay ci ko joni pidji ya ngarta paane batta gottaade so ndiyama codoyde tan to kawri fo tawi dañi wontadi gela satalla sodoro ko wona ɗum ko hay sinno ko tawi ndiyam kone joode super kay fo sulɓe hen juuɗe mumen ngar wontadi ko cuɓoɗe heɓi hay soko lowde heɓi nonno ɗum soodo ɓe ɓeyji ko tuudi par ce que ɓe dormi nat juuɗe ɗe ɓe gartaɓe ñaama ɓe ɗon ñaama hino noon gaɓɓe wawi taw alaae ɗum ɗon joni kalde ko sukaɓe ɓe mbaɗata ko sen duttima joni en duttima e mawɓe mawɓe a yiyanneɗɗo jooɗo ɗo jooɗi ɗo tan waɗa hunde ko mum mbiyam wufjo wukkita ɗon walla hatto ɗon walla ummo joni e salli ko yetto jooɗoɗa salli ko jiya goɗɗo kadi soppinoɗa salli ko jiya kadi goɗɗo soppinoɗa salli ko galle fo wonde patreje patreje mbiyam ɗum ɗon on jiyan ɗum to monto walla ñitmami ko sa haali tan wonta bone a tout sa haali ñitta monta e ɓalal e wonon wona onon tan jiɗi yewtude yewtere nde on mbaɗat doge on mbaɗat doge on yiɗɓe waɗɓe waɗɓe yiɗɓe natde e yewtere nde parce que fofo jogui ko haali e wona kon deño bisimillah hal soe bisimilla ceerno yaya ko mbiɗa cukalel gollugel e puuje ko nato e baignoir lawƴe gongel manne hen ɓuɗɗo lawƴe maɓe gon hedde joyo walla jeego o ƴetta comci kadi sukaɓe ɗi ɓornoɗi o huppa hen so dayni o lawƴe sono gottino o lawƴe hen kaake mimmi yiɗum aaaa jandu annegede ɗum no boni
dum cerno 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 ko gede ke dum do ala sem goto men fo do so hoto yo tino.